السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي سهيلابي وصل من دون دورا دون ويد دون الحمد لله رب العالمين. انا وينو انتمني تبلو فاتي هنغو كو تنغول تم بدنغول حق اللما تود الله والليما afallama alkulen lulori akulen kala a jangina dum do ko ha kolle da no windirte sawana fatiha no windirte diggi ma baw ko hebi qur'ana he no windirte urano e dendangal ko winnete ya rab nandi bindol sawabi akura gotal ngal don kaddo jidangal hankadi anatama teskuye woni jangde ayama ko den no gas e jetet har fere to yo kamilo hede bindi kamilo yo ma hede bindi hatta ko kanyen jes no jere ngara jaa ngarta hen ka jaa no jere de jaata ada ngarta ko jida windu godan yettaato yettaaga dindina bala ko jidda wadde ko waano o do hales no no way wadde an jango ko to heppu ko to hen jengel jam jam ka ko lembuda hen famdi heewi digga ko lambuda hen famdi hewi digg jonon an jiddo dum o yaari youtube sa windi tan dental diine tv jiya dum ton ko ton moftoto maron temedde nay e cafande nay powd video nan ton mofti jaha mittoya ko wonton ko ko gandal naftoroɗa mi jeeha waɗama tan waɗama toon kala mo allah yiɗi yeɗa hen ƴettoya hen naftoro hen ni foti gandal ko janggo tan mbawa wiyete gandal ko janggo mbawa so ɗiggi a faami ko woni ko kutoroɗa joni noon waɗa ni kam heblo balɗe joyiɗe moftima toon non toon jahane toon ɗo kam ha yontere nde timma ko jangeteno ko mi jangini mi mofti ɗum toon nde wonno ko haajuɗi ɓuuri en doole wala saha gonane wadde gere goɗɗe jejji tan janginde ga tawa eɗen cabba ga wonen pirti aadi ga wadde aadi o lombama balɗe joyi ƴetta aset o hande ko o woni aset ɗiɗi o woni alet tati o woni altine nayi o woni talata jowi alba ɗe balɗe joni aadi jangde nan toon hoto heno ƴettumo o jangama hawa ɗigga so ɗiggi jango ƴetten de o gadden altine gadden tuwa o pawen talata gadden kaato o pawen 5 gadden 5 o pawen wonno ko toon moftide nde gaasa waɗama ga henna no wawi momtoro en majjire en ko so lombimo kadi e wawa he moftima toon hisi kalne garɗa tawa ɗum toon ɗum saabi waɗirandani hande on yi waɗi toon joyi timmuɗi ha ɓano haqqille ma o jangira jam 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 an gonɗo heno noon kala mbawɗa wonde aɗa jangu aɗa wallo kalɗo mbawɗa wonde tawde aɗa naftoro hen naf hen wallu hen kaɓorɗe men ɗe eɗen gandi o jii masikono dirirta kalamo allah wawan sodde ko nafata adda kana jokka golle ɗe bisimilla muɗum
ko golle men tan wiya wona gollam min eɗen dendi golle ɗe kala ko mbaɗɗa e majje a walliteno ene hanno hande gila fuɗɗa faade hande taw en keeɓino kaɓorɗe mawɗe towɗe bawɗe gollade golle mawɗe towɗe ko woni ala taw ko e yiide eɗe mbosa de wonno ko Allah wol to kama en datti ha ɗo eɗen joori eɗen kalda ɗo so walama hande goɗɗo jooroɗo waɗa émission an dakte faade moɗon an dakte faade moɗon masigo on nodiira on nani wa saatumi jangi waɗa ñondida wona min masigo nayyi ɓooyi duuɓi jooni joyi omon ɗo eɗen mbaddan tan pewi sasa o hange mallam o sella warta portare mona min mbadda hen min keɓa ɓe gartire min mbaddam jog golle ɗum noon gari garan jinden ɗum eɗen gandi ɗum en paami ɗum kaɓorgal bawat tan onanne foti portare bontuwol ɗum gandani min noon min mbadda hen dama kama kaɓorde ɗeɗo mona min cooda ɗeɗo mona min cooda dafar noon goto kala waɗa hen jungo muɗum waasa yowde waasa yowde ko mbatta hen ko a walli hoorema a walli rendoma ɗum noon goɗo reɗo e ndendigo ko heftorto ɗiɗo bindigo e gandani ɓe nanda en ɓe andaɓe kono Allah n andiɓe ko addira ko ha nafa nafta wadde mbaɗen hen balle men fodde bawɗe men ɓe hay huna jeeha noon koye walla kaɓorɗe balloji ɗum ɗe eɗen gandi ɗum mikoro laaɓɗo ceer mikoro laaɓɗo ceer ɓawa ɗum gollade mikoro ordinateur mo jiiraji mum keerani so ɗen jangini en laaɓa ceer yetto on toon tawa laaɓa ceer yetto on toon en laaɓa ceer mofto e weeye janggo e jaam somi yiyaka tawane e weeye jogoɗo naftirade o tawa ɗum ɗo anduɓe hewa ko ɗo gonno jeehi gacciɗo gande ɗum ko vidéoji ɗum ko bandaji so moftono ko wawanno majji wadde ene kadi denden ballen jangguinoɓeɓe janggina mofte e rendoji he ballen jangguinoɓeɓe ɓe janggina ɓe mofta ɓesgu arore janggo tawa ɗon jangga yowol en nande e famde e gollude wadde mi jangguini balɗe joyi ɗe ñalama hande oɗo goto mofto toon kalna garɗon tawa ɗum toon ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi bil alamina awri men gongol kadi so ɓuuri kadi mi waɗa kadi waɗa feere mi heblana janggo pulaaro ɓe ne heblo men ɓen kadi mbawa dañi koɗen jangguira haade men artude mabɓe inchallahu taala on jarama salamu